Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓooɓe Ayawo Pindi TV. Caggal yettude Allah e julde e Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, gooto e mon kala ɗo waawi wonde nder joklidunde Baaba Adama, salmina. En ngarti e filande on lefol kesol e nden yewtere mon Laana Yontaaɓe ka kewɗen wiyde Laana Kaŋŋe Kawje Kalis. Nde wowno filande on ñeño moderne Moussa Niang, gorko mo garde belel nabam garle sebbe yalal ɓe saɗa ɗum ajde man kelele. En ngarti e bawɗe Allah. Hannde noon ko taarika lubbundu wooturu e nder Fuuta e nokkuuji Fulɓe, nokku biyeteeɗo Ɓunndu, ngadduɗen e taarika mum seeɗa e ko mbittuɗen heen, ko keɓɗen heen e wiɗto. Nokku o wiyetee ko Ɓunndu. Wowraama, anndiraama, ene jaaboro e Ɓunndu Kummba Bannandu ndu Buubu Malik Sy Daawdu Bukar, Jam Sy Habiballah. Ngarɗen ko laɓɓinande banndiraaɓe ɗeɗo naamnde, holno Ɓunndu worunoo haa nde Malik Sy ari nde? Ko adii Malik Sy, nde Malik Sy ari, holno Ɓunndu worunoo nden? Holno Malik Sy heɓiri Ɓunndu haa Ɓunndu wiyaa Ɓunndu? Ko ɗum ɗe naamnde ngarɗen etaade jaabaade walla famminde banndiraaɓe e ɗiɗo hojomaaji dottaaɗi. Malik Sy Daawdu Bukar laamii Ɓunndu. So laamiima on nokku, taariki wi ko mo foti mo laamaade, ko mo haandi kadi e laamaade on nokku. E ko ɓuri tentude, Ɓunndu ko leydi pamarndi wonnoo, ndi ngannduɗaa jeynoo ɗum ko wiyeteeɓe Fadduɓe. Kanko Malik Sy noon, Malik Sy Daawdu Bukar Jam Sy Habiballah mo Sisiɓe Siyuma, ko kanko tigi ngannduɗaa ari e oɗon nokku wiyaa Ɓunndu Kummba Bannandu Buubu Malik Sy Daawdu Bukar. E etaade famminde banndiraaɓe, kanko Malik Sy o jibinaa ko Siyum. O woni ɗoon haw janngi Quraana, o wiyaa Ceerno Malik Sy. O rewi ɗoon Allah haa ko hokka kasfu, o woni waliw Allah laaɓtuɗo mo jeddi ngaldaa. Kiram noon naati e ɓeen satiiɓe mo walla heɗɓe sara makko, nanni kiram e ngal ganndal ngal Allah o ruɓri mo. E on neɗɗo mo dari, ɓe njogee makko kiram mawɗam. Ɓe njogee makko ngañgu mawngu. O ummii ɗoon nokku biyeteeɗo Siyum ɗo Podor, o yehi Jatal. Kabaaru e waliyaagal ngal noon ɓeydi lollude, ɓeydi yaajde. Ɓeen kadi njogee makko kiram ɗoon to woni, njogee makko ngañgu. O ummii oɗon nokku biyeteeɗo Jatal, o yehi Podor. Haa hannde ngal ɗoon waliyaagal ene ɓeydi laaɓde, ene ɓeydi leerde, ene ɓeydi lollude. Kanko Malik Sy Daawdu Bukar Jam Sy Habiballah mo Sisiɓe Siyum, o ummii Podor, o lumbi ngoɗon maayo, o rewi ko Jara, o yaari koyngal makko, omo rewa Allah, omo ñaagoo Joomiraaɗo, haa o yetti Makkatal Mukarram. Nden nde o yetti Makka, o hajji, o gayni. O ñaagii ɗoon Allah, Allah jogiiɗo huunde fof. Mo ronkaani hay batte, Allah o hokki mo laamu. Kono hol mo on mo Malik Sy, hol mo laamdotoo ko ndiɗon leydi wiyeteendi Ɓunndu? Ko toon tigi o jogori laamu. Kanko Malik Sy Daawdu Bukar, nde o ummii toon, o reeri toon, o ari ko e maanaam didon noon nokku biyeteeɗo Kaaba. Nde o ari oɗon Kaaba, ko ɗoon tawi o tawi gorko biyeteeɗo Sunjata, no taariki wi. Wonaa ceerno, o wonaa waliw, kono ko joom ganndal kanko oɗon Sunjata. O ƴeewi ine wondi e ganndal, o ƴeewi Malik Sy Daawdu Bukar ine wondi e kañum ne ɓure keewɗe. O ƴeewi Malik Sy Daawdu Bukar ene wondi e waliyaagal, o ƴeewi Malik Sy Daawda laamu ine e ɓanndu mum. O joƴƴini ɗum ɗoon oɗon dumu. Omo waɗa e mum, omo witte e mum, omo jannge e mum. Ɓe mbaddi ɗoon maanaam didorno balɗe keewɗe. Ɓe kaaldi ko ɓe poti haaldude, ɓe njaadi ko ɓe poti yaadude. Nden yehi haa dumunna yonti. Kanko on Sunjatu wondude e maanaam didorno Malick Sy Daouda Boucar, ɗo mbiɗen ni ɗo Kaaba, ɗo ɓe poti, ɓe mbaddi ko ɓe woni wadduɓe fof, ɓe njaadi ko ɓe poti yaadude, ɓe kaaldi yoga e keewɗi ko ɓe poti haaldude. Malick Sy hankadi ne, yaagol mum yonti, waynitiimo mo. Nde waynitiimo mo kanko Sunjata, o waɗi manan didorno ko worɓe tato. Gorko gooto ene wiyee Tamba Kanté, on ɗon ko baylo. Gorko ɗiɗaɓo ene wiyee Kéri Kafo, on ko jiyaaɗo. Gorko tataɓo on wiyetee ko Layal, on ko jaareejo, ene yiyetee Kuyaate. Wiyaama Demba Sembeelu en njalti koye oɗon gorko. Ko kamɓe ngummidi toon. Sunjata noon fewnaani, fewnaniimo cenglal ene wiyee Dantuma. Ine waɗa ñawndorgal, ene wiyetee manan didorno sigi jinne, Jolof paygal cukalel keccel, ko leggal kiire mewal, kedde kasanke maayɗo. Nde o ari Ɓunndu, kanko Malick Sy, jaggi e Jaalingel. Ko hakkunde ɗen gure ɗiɗi, ko ɗoon o lummbiri, ɗo wiyetee Juude Boodogal. Nde o ƴeegi, koyngal makko ñaamal e ndiyam, o fayi e leydi, o wi: "Bismillah, Almaami Malik, haaye Maliki." Nde o ƴeeŋi koyngal makko nanal e ndiyam, o fawi e leydi, o wi: "Bismillahi, waliyaagal walla waliya illahi min Maliki, illahi Maliki." Nanaani. Waliya illahi min Maliki, illahi Maliki. Waliyaagal Allah ummiima e Maliki, ine faya e Maliki. Konngol ngol, hangol haala ko heewi, kanko Malick Sy Daouda Boucar. Nde o ari Ɓunndu, kanko Malick Sy Daouda, e on sahaa tawi Ɓunndu ko fadduɓe wonnoo ɗoon jeyi, njeyi ndi ɗoon leydi. Koye nder gasɗe noon ɓe ngonnoo, ɓe njogii ko laaceeje, no taariki wiyi. Ɓe njogii Ɓunndu, Ɓunndu ndu asaama. Kono Ɓunndu ndu bannaaka, woni waɗaaka kene fota jaggu ɗum haa leydi ndi waasa jortaade. Debbo maɓɓe mo ngannduɗaa ko kañum woni mawɗo maɓɓe, on wiyetee ko Kumba, on jiimi e Ɓunndu ndu. On jogii kadi faandi Ɓunndu ndu. Ko haɗi Ɓunndu ndu bileede walla banneede. Ko oɗon sahaa ladde Ɓunndu nde ko leɗɗe fof. Leɗɗe fof ɗe njiiɗaa, lekki fof ɗi njiiɗaa, so a fii heen jammbere, jinne yaltat, feeñan ma, fii ma hel oɗon sahaa. Kanko Malick Daouda, nde o ari, o yii ɗum, o yewtidi e maɓɓe, o wii ɓe: "Onon kam, ko haɗi on bilde ndu ɗo Ɓunndu?" Ɓe kaalni mo ko haɗi ɓe bilde Ɓunndu ndu. O wii: "Jooni noon, mami winndan on aaye ine wiccee e leɗɗe ɗe. Jinneeji ɗi ine ndoga, eɗen coppa ɗe. Kono so lewaama Ɓunndu ndu, jeyaama, heɓaama, fewnaama, min Malick, min jeyta ndu. Min jeyta Ɓunndu." Ɓe mbii mo: "Min njaɓii ko kaalɗaa ko." Ɓe kaaldi e makko ɗum, o winndi aaye kanko Malick Daouda, o wicci e leɗɗe ɗe. Leɗɗe gonnooɗe nder Ɓunndu kala o wicci e majje. Leɗɗe ɗe njoori, o liɓi ɗe kanje fof. Ɓe keɓi heen leɗɗe ko ɓe mbanniri Ɓunndu ndu, wiya Ɓunndu Kumba, kono banni ndu ko Malick Sy Daouda Boucar. Ko ɗum addi Ɓunndu Kumba bannandu Malick Sy Daouda Boucar. Ɗum woni rogere adanere. So haajiɗo Allah, ma en ngaddan banndiraaɓe partie 2, mbaɗe partagé, mbaɗon abonné, keɗoɗon no feewi histoire Ɓunndu e kuuɓal, ko noon tigi mbaɗirten e nokkuuji Fuuta fof e kuuɓal, inchallahu rabbi. Allah jaaraama, on njaaraama, haa sahaa goɗɗo, ngarten e rogere ɗimmere nde.